caggal nde mbaɗen e jonde aadi jonde weltare jonde yiɗi jonde pulago e mambago jonde hakkude kiɗoji homo jooɗi jonde nde homo jooɗana jonde nde holto jonde nde jooɗa holi bandiraɓe tawtoraɓe jonde woni saha jonde nde jooɗa holi hitande min jooɗi jonde ina jooɗi jonde nde wambaɓe won sehilaɓe rendaɓe mum no aduna ha debbal o min ba gueɗe dangal mi woni ɗo e miñam ba demba dangal pullo amen sehil amen jaadijo amen Diallo Ibrahima togori moɗonode sappade guitariste international ina jooɗana jonde nde jaaƴe holla birɗe felleri e cuurɓe pullo acca Amadou wiya e kari pullo mbaɗa dawaɗi bonnani jikkalla janggani wudduɓe kaddaka jontade joom saha karal sila gonɗoyni hono ba foti a Saydou Dembaydi o gorko pullo waɗantare tere ma bannacci way neero pullo ba ay pullo mo ñalaɗe lombi hakkude amen wallahi ko yewtete hen ko timmata mi haalan hunde he dow hunde sabu jamanu o fof nani hakkude amen jamanu o fof kadi wallahi hay mo yiyani o nani ay miɗen mbaɗi bandole 25 et 11 mois l'année 2000 ɗo e nokku meɗen biyeteɗo Lumboyra e weltare kulagu kala tawtorede banɗo fulɓe beeri bara baña e beɗeri bantingeje baba noon ɓura kason gaddare ɗum goto e jalli jetti walli wali jammari samalama dembayra jamba je mewla mbaja mboɗɗa fotnelantade Diallo Samba Baydi yaaki ina jooɗi ina tawtora banɗo ina hano teddire banɗo e ba Oumar Saydou ina jooɗi ina tawtora banɗo e Diallo Amadou Dadi e Diallo Ceerno Dadi e Diallo Yero Dadi e Diallo Saydou Ciru ina jooɗi ina tawtora banɗo so aljuma galal noddirteɗo seydi ina jooɗi ina tawtora banɗo ina hano temmire banɗo albarka joni joni e jonde jooɗade hen Diallo Abdoul Fade ina jooɗi ina tawtora banɗo e ba Demba Nila ina jooɗi ina tawtora banɗo Diallo Kumen ko noddirten garade ina jooɗi ina tawtora banɗo e rewɓe meɗen jooɗiɓe ɗo ina tawtora banɗo Bajiba Saydou ina jooɗi ina tawtora banɗo e ba Kumba Demba Sare Dieynaba Samba ko ɓe jooɗi tawtora arkire ma bannacci wayno irani ɓe teddire banno ay wallahi ko hoɗona e ko yewta ko dimo moƴƴo ɓuuri ko ala ko noon welani ko weeli ko dumata kori kadi giɗade basal moƴƴani kori gona
e mbaɗi koyde inde koye jikku abadan ala ko hawa balle tan wodi ba fode saɗi den bayda bonani jikka bawlani hen artata ñama kala jeey ñaago toon ɗum ɗo miijiɗo ko boni ko boni hay ko bonani kone ma bon ala kadi Allah ko bonɗano ay so wodi bona so wodani bona ɗum non wodi no wori fof mana ɓuuri bonde gila wodani ara ɓe wi'oma insanu illa ma hadisan ba'dahu ala ko neɗan ɗo kona so ɓenni tara gonɗo caggal ñamaynade ko kala e sa eɗen kalda e bafodi e saydu gorko pullo jeerteɗo o wi bagere dangano mbimo nawade bandoyade woɗɗo wallahi mi yewtanma seeɗa e banda en tawa kadi ko yewtere wonde yewtere nde tawande wona yewtere keƴe ñamaynaji nan o wi badele sangaro mbimomi naw imi daminaki rokkudema nayyi daminimi inchallah ko hoddude e maɗa mi latanoma garante e nder luggore ñamaynajo ba o wi tugganma 96 nde min jii o wimi badele sangaro jayloɗa gara luggore jolɗoɗen e jaati Allah o wi wallahi mi yewtani ɗum ha joni mbiɗa heddi ko kalnomi o wi ndeysan Allah addi en ha hitande meɗen wiyetede lanne 2000 hitande nde dimagu kala ala jorti dimagu o wi wallahi ha joni départ banno mbatte ɗum koye mbaɗi gulle fono jaɓan ɗum ke biɗi ɗi kine keccuɗi gallaɗi biɗi belɗi koto meɗuɓe gaynaka wallahi aɗa jiitiɗo galle nde basmaɗo ma ko de fayi o wi wallahi mi waranima e biyeteɗi daba wuule en mi rokkima e biyeteɗi mbeera en mi rokkima kadi e biyeteɗi safaro en wallahi ha joni mbaɗantumami kadi koye biyeteɗi daba wuule en ɗi mbaratnomami nde naɗa galle bako ñamaynajo ba o wi so yiya ɗum ɗenni o wi ina woodi mawniraɗo ko hanɓe tedduirede banno ñamaynajo ba bañe ngunde tawi gaƴe holla birde felleri o cuuɗi aɗan tawani bonnaji kala jaggani wurduɓe kaddaka e ba mamadou mooli beele heeɗe garñewate mba wuro maro ladde fullo ñaguiri banɗo e ba lelɗo tawi e ba nawo mooli e ba yunus galal e ba samba galal e ba samba cuuɗi e ba sambo iti mbay e Diallo Demba Ciilo Ali Tobi Jam ɓe teddinirta départ banno wiyma kaytol wi mbiya ujunere mbuɗo ko ɓoggol ngaari ndi andinde bandiraɓe weltima kanko bafode a tawi ɗen bay ñamaynajo ba ay ñama noon ndi wiyatake bisimillahi wallahi ko neɗɗo hittoto e galle mum ko haare ɗum heewa lelo ajo ene momani kelle min juutima min tawi ɗum ko kecce hay so galle weeli are so metti woore so dimo moƴƴi bate so boni kadi woore so dimo moƴƴi noon ɗum fof bate ñamaynajo ba kala e sa eɗen kalda e jaƴe o holla birɗe felleri o coodi pullo acca hamma boubou yaya karim kono bafodi a sañ den mbaydi gorko ñamaynajo jeerteɗo wi baguele dakar mbimominaw salmini wi wallahi ha joni eɗen gonti e miñiraɓe tedduɓe ina hani teddinirenɓe banda o e dow inde ba adama sayd e ba samba moloye ñitade e ba oumar sayd e ba samba mol noddirteɗo kankiru e ba abou moul e ba penda saydou billal birama dineremɓe ko saga e korde mo kosono fagari gorko ko fade banɗum e ba hawa moul e ba yero moɗo e ñitade ɓe ko miñiraɓe tedduɓe woyma kaytol 500 o guiya temedde joyi mbuɗo koyɗimaɓe tawa fof birtiɗo ñamaynajo ba
إلا ما حدثا بعده ولا كنا نؤمن به دار وتشكر ene kalday bele hebe gar nyawate nyaage nyaaje bonna dikina makala je nyaago to jallo samba baydi yaagi fi baagele danga bisalmi weltare hoddu amin baagele dangare bisule erdumo badema dangaru nangi guitar international mo jallo ibrahima to gudi nangi weltare kadi jonde jodane nde aytire katet si woy ner hakkundabe bafodi asay dembay o wiide wadde tembere e haalullaji ɗi bafodi asay dembay ɗi haali o wi bagele danga so bafodi asay dembay ɗi rokkima e biyeteɗi daba wuulen o wi wallahi enen kala jonde joɗinde nde wallahi ma en belto e jonde joɗande waɗi ɗum enen gandi ina gasa wonde sabu ɗum so bani gulle kono jamal luuke biji ɗo ɗi kine kecciɗi gallaɗi joɗi ɓeɗɗi ko fammetuɗi gaynaka kañum mbiyete nayyi so ɗi ɗinama ɗo galle bamakko ɗo wallahi ɗi fuuteɗo a woɗi tan o wi bagele tangaru mi irima wallahi gaynaɗi goɗɗat wallahi so ɗi kibbitima ɗi jawar yottade waɗi ɗum wallahi eɗi goppi gooleji e rewɓe fulɓe riɓeraneɓe tan so soɓe koye dijaji morotoɓe balaɗijaji tembere haala ko fa foti a Saydou haali ka o wima kaytor 500 o wiya temen joyi wurtawa ko enen kalda e beele heɓe gar ñewate ñaage ñaaƴa bonnani ɗi keñama kala je ñagotoɓe so alduma galal ko lojirten seynoto wi bagele tangaru wallahi ha joni ko weltare tan tewoji e dow inde bafodi a Saydou gorko pullo baɗanteɗo banda o e Diallo Samba Baydi yaagilo yittani e ba Oumar Saydou e ba Saydou Diallo si Saydou tiwɗo aaji e Diallo yero dadi yitani e Diallo yero Baydi yitani yero Oumar galal e minen sukaɓe wambaɓe jooɗiɓe ana piila kate ɗo e Diallo Ibrahima to gudde mo noddirten paate noto inde mabɓe jetode mabɓe ñaaɗiɗe sawge tawa fof weltiɗo kanko so sey galam seydi Sow wallahi ñande muɗum aɗa jooɗi ñamaynajo ba ɗoylu boyre wonno wallahi ko ani yimɓe ma e sehilaɓe ma e banda en kulago gaynako e cikko keɓe toon inde ma welto e nanowo banda o welto kala en tigi yiɗi wonno ñamaynajo ba bagele dangaru mi muminawo mi salmini wide yaala ko hedde arde 98 morto meɗen Tama Sankara wi wallahi bagele dangaru hoddumaɗa ndu fuufɗandu bisole erde mo badema dangaru jagui o wi wallahi ina yona ɓe tofam nofu duggal nofu wallahi bafodi a Saydou Dembayi e so adduma galal ko noddirten seynoto e
goto jalli jeetti walliwal jammati samalama demba yero jam mawniraɓe tedduɓe tawa ko rendaɓe hunde wadduna kala e saha bañi gude saydu dem baydi e Diallo Caya baydi yaagil e bariro ɗo ngel faali ko woni barike babbaɗade wonani ɗum jaggataake e ba Mamadou woni gorko ñamaynajo kando e ba Samba Sidi Ɓoggi inde maɓɓe jettoɗe maɓɓe ñaamide saw yettawa ko beltiɗo kanko Diallo Samba baydi yaagi Diallo a waɗi jikko 98 tama Sankara dokata kalay sayre kalda e beele eɓe gar ñewate ñaage ñaaƴe bonnaji ke ñama kalaje ñaaɓe to ba foodi e saydu dem bay wi ba guele tangaru mi salmini e to inde bandiraɓe rewɓe tedduɓe ba hawa guri jeewo moƴƴo malano ga e sane ndigue juule billal birama jine rebbe ɓe wattata he ngaari e ba Mariama moɗo yiɗitani e jawarama tan cuuɗin e ba Kumba Dembo yiɗitani e sare Dieynaba Samba ɓeɗo ko bandiraɓe rew ko dumen cuuɗi en kadi o wi kayitorde e sawdi e inde maɓɓe tawa ko beltu kanko ba foodi e saydu den bay ñamaynajo ba aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan wuurde aduna e bonani mayden kadi bonani ɓuuri fonde ko wade ñalade so neɗɗo wuuri aduna so ñaka so mayi majji ñamaynajo ba gunda mayno woɗɗako wonde andi sa nani neɗɗo ne wiya Allah ne wawi guura Allah ne wawi guura yo tan so joni wuuri gunda ko ina woodi nafoore ma foodi e saydu sa wuuri gunda mayna woodi nafoore sabu adimo bawɗo kiñidimo nafowo naflowo nanowo nantinowo bawɗo bakkilɗo jam subhanahu wa taala ñamaynajo ba albarka bani mbiɗen kono jaɓal luuki e pijinuɗi kine kecciɗi gallaɗi joni weddi ko tamen ɗi gaynaka ko galle bamama albarka e ladde he ma foodi e saydu albarka fetilaji ɗi albarka kalitaji ɗum no haɗata hulata sanata fentata haalta ko watta rakkata waɗata kala e sa eɗen kalda e gorko ñamaynajo kanɗo ba foodi e saydu den bayɗo wi baguele dangal mi salmini o wi ha joni wallay ko inde seydaɓe e yaadi ba Barahima Mbin e Diallo Samba baydi yaagi e bariro ndungel baali fanduji e ba Demba Samba winitani e ba Demba Galal e ba Yero Galal keƴƴi ko sehil makko ko fulere makko ko jaadiɗo makko kono ba idamalle gorko jalalo kanɗo o wima kayitde sa o wiya inde pulaɓa fuɗe kayna ko sippoto ma foodi a tay ñamaynajo ba kala sa eɗen kalda e ba Oumar Saydou wi ba guele dangal so woni 98 tama Sankara jagguɗa awa bani wallahi mi salmini e dow inde mawniraɓe seydaɓe ba foodi e saydu den baydi mawniraɗo teddu baranteɗo banno e ba jengguji saydu e ba lelɗo saydu yiɗitani e ba Adama Saydu e ba Penda Saydu inde maɓɓe jettoɗe maɓɓe ñaami de sawde tawa ko belti ɗo ba aduna ko jiiɗa ko e heedi tan ba foodi e saydu wallahi heedi ceɗɗo noon bonani kala e sa noon goto e jalli jeeri tiwaɗi waali jammari samalama demba yere jamba ƴe gawla mbaja bonna foti landade Diallo Amadou o pour hejitta ɗum e ba Issa Malla ñakkalaña fa suuɗi dinde wattake teti ko gaali bari ke bagotade botade itta mum jaggetake bari yero ɗo ngel faali fandoki e Diallo Oumar duɓi jague walla duɓi finde riwo to kala e sa eɗen kalda e Diallo Saydu ciiɗo haali jam wi bagere tangaru wino ba foodi e saydu den baydi waɗante e banda wallahi ko dentiraɗo teddu usta woni 98 toma Sankara jagguɗa o faan ko inde mawniraɓe tawa ko teddugo tawa kadi ko sehilaɓe e dow inde ba foodi e saydu den
Simba acca hamma kuuɗu yaaya kadi ba abu joni birte ɗum woni so Oumar Boubacar Hammadi gontade jan 140 minutes e baɗi Oumar Bouti alay sa en kaga e Diallo Saydou Thilo Ali Sougou jam kunno o wi bagere tagaru mi salmini Diallo e dow inde Diallo Demba Dati e ba Demba Dangal birgama jama o min biyata wendu nayi makinankoɓe mbi kala mo ala kaba noon nantaka e wendu birgama utte ɗemgal meɗen fulaɓe mbi kala mo ala wutte danejo noon nantaka e wendu birgama Ba fodi a saydu dem bay wi bagele Dakar wi mo ina
woni ta woni kasero kasetu boyre na woni hare an jotni wuli ay sukaɓe fulɓe wuli ay jenar so inde bayi tamal e jawo waali ɗi e jallo ousmane tambay e jallo yero ngoɓe e jallo paate ngoɓe dennagal dimaɓe wuli ay sukaɓe feddek bawal yaɓe to eneji men wiyete wuli ay den mbi kadi mbiyende sukaɓe suudu baaba jallo Kumba Bacci e jallo molel Souleymane e jawo molel Mayga e bapenduro yirma wallahi jannarajo ejitani so Ousmane Demil e dennagal Pulago Wuli haya tani ma Pulago Tettake haya tani ma Pulago Dara haya tani ma Wuro Haya ha tirtu noon Pulago Medru woni pulajo muɗum woni pulo jeeri muɗum woni peejo woni jawo woni cuucinki woni boseyaji banda ala balto ko banda Pulago kala wi kala hay faltiɗo hoore muɗum kanko ba foodi a tawi ɗo faltaki wi kajo de sawri e haala kawa haali baɓene bandiraɓe ñamaynade ba kala e saare kalda e Diallo Samba Baydi Yaadi o wi bagele Dangal mi salmini o wi bagele Dangal wallahi kono mbino mamini tandi way wallahi ƴiƴam hoore woni ɗam daan ede ala ko hetti ko ba foodi a tawi ɗen Baydi yewtitte wi ko sehil makko ko giɗo makko e dow inde ba foodi a tawi amin bagele Dangal Diallo haɓatiɗo haade bandiraɓe rewɓe tedduɓe ba Penda Saydo e Diallo Kumba Baydi Yaadi e Diallo Kuneyel Dadi e Diallo Kumba Dadi e Diallo Kumba Dadi encore no bitteɗo Kumba Kala e solel ɗeroɗo yejitani e ba Kumba Demba wima kajol de sawgi e inde maɓe tawa ko birɗo kanko Diallo Samba Baydi Yaadi alay sayre kalda e Diallo Saydo ciiɗo a haali toɗo jabbuɗo o wi bagele Dangal ɓe salmini o wi tuggal ma ligge bay jeew aya tani mamayo ɓale sori ko Sénégal ko tuuɗo koɗo ɗo gosatalade wi kala ɗiɗi fullo gonɗo hen waɗi kajol de taw wiya tawa ko ɓiɗɗo Diallo haala ka heewani golle ɗe pamɗaji kala e sayre kalda e ba foodi a sayi wi bagele Dangal radio ni mo salmima e balla hen e doyi hidindiraɓe inde ba Hawa Faat e ba Jami Faat e ba Miguel Faat wonɓe to hande tentama debbo kullodiro danejo mbo nana taw suwa yiide ɗum Diallo joyi duga e mbay jeew wonɓe to hande tentama wi kajol de sawni e ndemaɓe tawa fofi aduna yo sa so sa haalama joom sana miijo samum wala sa o miijo yumma e baaba wonko fullo dañƴo gonɗo 40 debboir beele heɗen gar ƴewate ñaage ñaña fo ko bonnani ɗum baaba yamaynajo ba hay so woodi bona so wodani bona ɗum woodi no wowi ko bona ɓuuri godde kina wodani ara ɓe mbima isan illama haadi tan ko adahu ala kode alama ko ɓenida a gonɗo kankal yamaynajo ba mbaɗete kala e sa eɗen kalda e ba Oumar Saydo o wi bagele Dangal mi salmini kala e sa eɗen kalda e Diallo Amadou o wi bagele